Haray miɗo ara ɗo ɗen. Min kadi mi liɓa konngol ɗan seeɗa e ko yowondiri e ɓe musiɓɓe meɗen imaamuɓe hikkoranɓe e Moyen Guinée e nder Fuuta Jalon. Fewndo ɗo haray ka on no waali e oɗo région meɗen Njano mawɗo, anndiraaɗo noddireede Labe. E ɓeɗo imam, sina hara mi fawi Abdul Hamid, ko non woni ko ɓe maakete. Ɓe teniɗo ɗen propos ji e ɗeɗo balɗe, surtout ko yowondiri e oɗo région Labe. Haray ɗum ɗo welaali buy, woɓɓe kan no arde goongina, woɓɓe kan no arde wi'a, "A, tigi tigi on ɗum ɗo ɓe duwaaka haalde ɗum ɗo en ce moment." E so on jooɗike hannde, on ndaari système Fuuta Jaloo on ka fewndii ɗon, yimɓe meɗen ɓen ko woni waɗde kon, on kondanataa ɓe mawɓe. Wallahi, on kondana e hoore mon. En fow meɗen non go e nder Fuuta hannde, en umuman. Sabu hannde en créyi bitti bitti hakkundeeji meɗen. Sabu hannde hakkundeeji meɗen en créyi ko wiyetee ko musidde musidde hakkundeeji meɗen. Sa yii buyno daraade wowla hannde ka yaasi men on fewndi ɗo, eɗon duwano tertaade ko yowondiri hay fii diiwe diiwe. Ɗum foppo hannde ka yaasi on fewndi ɗo koko waddata. Nde waawno wi'ude tan mawɓe men ɓen ko fii no geɓe hettora, parce que ɓe mari doole. Koye mum kala anndu ko ɗo pooɗirta geɓu mum kun. Kono enen fewndo ɗo o sa'a weetuɗo ɗo, ɗum ɗo moƴƴana en. A anndi yaasi weetuɗo wo e ko huuwetee e makko kon e bimbi makko on. Sa yii waɗaynooɓe gimɗi buy e Pular ari no wi'i mo no faala ma halfinde wota o lanndo ko honto jeyraɗaa. Wowlu tun o annda ngal ɗenngal ɗo ko on kafuɗo ngal ko Fuuta Jaloo woni ko iwruɗaa. Ka iwruɗaa wota o lanndo ma. Ko Dalaba, ko Pita, ko Maamu, ko tan, tan, tan. Hiɗen yi'ude mawɓe men hooloraaɓe e nder Fuuta. Ɓe duwaaka yaltitugol ka woni wo. Ɓe duwaaka wowlugol ko woni wo e hoore ɓiɓɓe Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Tawata ni, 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 hiɗen yi'ude propos ji ɗi ɓe woni tenude ɗin. Tawata non ko tanƴinaaɓe janngo, janngo ko ɓe daranto ɓiɓɓe Fuuta ɓen fow. Haaju maɓɓe alaa e ko yowondiri e région. Haaju maɓɓe alaa e ko yowondiri e village. Haaju maɓɓe ko wonata ko fii jamaa on fow e on nokku ɗon. Ko jamaa Fuuta Jaloo on fow kala ardiiɗo, faalaaɗo ardugol, duwetee participugol ko mum e ƴettugol konngol. Hannde wano certains yogaaɓe, wi'e wano Alhaji Alsayni Dalaba en. Hannde si wi'aama, e nder, par exemple, hannde ka coordination, woni non kelɗi wo, woni kelɗaali wo, ko annduɗen fewndo ɗo ko kamɓe ardi. Ko tan maɓɓe on, ɓe wi'i ko tan feƴƴuɗo on, ko si feƴƴii jamaa on yewtoya ko honɗum, ko honno kaari ardorno, ko honno ardorno jamaa on. Ene, ko e nonde Dalaba o ardori yimɓe ɓen. Ene, ko e nonde Pita o ardori jamaa on. Ene, ko e nonde Labe o ardori jamaa on. Ene, ko e nonde Telmile, ko e nonde Gaawal, ko e nonde Dingirawil, ko e nonde Maarela, ko e nonde Maamu. Kaa ko e nonde Fuuta Jaloo nden fow, ko an neɗɗo on, caractère ma on. Sa hewti niveau go'o, ko ma wallina goɗɗi go'o fii ka jamaa on ɗaɓɓu ma ɗon ya yaltitu ɗon. E yiwno ɗo e ɗe balɗe, rencontre no waɗi Dalaba ɗo, selon karamokooɓe men e nder préfecture on fow no fotti ɗon. Mawɓe men Fuuta Jaloo ɓen e nder ko yowndiri e Dalaba kon fow no fotti. Karamokooɓe diina jentanaaɓe, majorité maɓɓe no fotti. Ko ɓe woni yewtude ɗon fof ko fii Dalaba. Mi yiwno ɗo Ela Serif Dalaba, miñiraaɓe, sinaara ko haa ko kotiraaɓe Alhaji Alsayni ɓen. Ɓe darii ɓe wi'a, "A, no woodi ɗo préfecture ji, no woodi ɗo région ji, kopiiɗi Dalaba e ko woni waɗde kon, kono ko Dalaba atti waɗde." Hannde non ɓen kadi ko mawɓe waɗayɓe hutuba, hooloraaɓe ɗon e nder Fuuta Jaloo. Accee onon ɓe mawɓe Fulɓe Fuuta hannde, si ɗon ƴettude konngol, surtout onon ɓe jogiiɓe darnde, karamokooɓe e imaamuɓe, accee ƴettugol konngol ɗe innde préfecture. Si tawi a woni a hewtii dow, ɗum non min ko wasuyee mi woni wowlude. Si tawi a hewtii dow hannde a woni fii jamaa on fow, ka maa ko welete wo, ko hitti wo, ta hollu yimɓe ɓen wonde manna fii ko ɗon jeyraɗaa ɗon no ɓuran maa fow. Min so yii ko heewi kon, mi ɗuuɗataa prononçaade ka mi iwri, parce que hannde mi innataa aduna on fow no jentaade lan. Kono miɗo anndi hannde ko mi paykun. Kono quel qu'en soit, ko maa mi suɓa no mi gerda golleeji an ɗin. Hay si tawi woni miɗo sutii ellaaji goo, a suusataa ɗi wowlude yeeso woɓɓe. Parce que si a wowlii, kamɓe ɓe ƴettude ko maɓɓe kon ɓe fawa e maɓɓe. Ndaaree ɗoo no woodi yimɓe ɗoo hannde wonɓe yewtude ɗoo, jentaaɓe. A suusataa wowlude ella e problème ko woni e région maɓɓe. Hannde kadi ɓe hendike ɗum, ɓe hengii dow, a faalaaka ɓe, a añii ɓe, ɓe yiɗaama jentagol. Non, non, non. Hannde kadi si a wonii jibinande nokkuure, a wonii jentaaɗo, a wonii mo fow hatonjini e mum. Si tawi kama attaquaama, ta wonu en premier immotooɗo defanda kama, ɗum koye komoyaagal jeyaa. Accu jamaa on ara inna ɗum ɗoo ko ella, an fanka. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓe wi'i si ɓiɗɗo maaɗa on bonnii, si ɓiɗɗo maa on ƴettii laɓi yahii tufoyii goɗɗo, ka wallugol ɓiɗɗo maaɗa on, si a tawii jamaa on mooɓike warugol mo, hiɓe habbi ma, an tigi hiɓe faala ma adorde, si a arii hewtu tun soofinaa mo banto. Nanngaa mo, wi'a a waray mo mos, jamaa on senndindira on, ɓe annda ko a neɗɗo nunɗuɗo. Kono si wi'ii ŋes tun a immike a defandirii kama. Si wi'ii ŋes tun a immike neɗɗo ma, hay si tawi woni ko bonɗo o kelɗa, o waɗa tun action, vraiment, hay ndaara tawa oo ɗoo ko bonɗo, immoɗaa daroranaa mo, fii ko kama o jeyaa. Min hannde ko mi jibinande Mamou. Min ɗan anndi boy arnooɓe ka privé an ɗoo inni Moodi Sori Bari, ko ɓe Mamou kamen, ko ɓe Timbo. Pourquoi a tawtataa ɓe? Min mi tawtirtaa Moodi Sori Bari, fii si hakkille an ɗen nanngaali, fii tun ko ɓe Mamou, fii tun ko ɓe Timbo. Fii tun min kadi ko mo mi Mamou, fii tun ko mo mi Bale. Jamais mi waɗataa ɗum. Woɓɓe kadi ara inna, "A, enen kadi wakkiluɗen tawten opposant ɓe men ɓen ko ni e ni ko to ɓuri ga." No, wonaa fii ɗum ɗon neɗɗo on, si tawi a anndi oo ɗoo ko mo kama, ko neɗɗo gaynɗo haaju, ko o gaynoowo haaju, o wonaali fii doole mon ɗen yo ɗe lanco. A aray tawtaa mo, wallitoɗaa mo, semmbinaa mo. Hay ɗum e ɗum mum non jamaa on yi'ataa wonde man na hannde ka fewndiɗen ɗoo enen Fuuta Jaloo, a tawtirii goɗɗo ko tawtirɗaa mo ko fii o gaynay. So o jeyaama tun kama ko ɓe innata, ko ɓay oo ɗoo ko kama o jeyaa, ko ɗum tawtirɗaa mo. Si en ndaari en tawi hannde ɓiɓɓe Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, bonheur on ko Labe o woni. Ko o Labe waawata yaltinde en e o nambara. Ta en ndaaru goɗɗum ngo heenuhoy e piihoy wowletee koy, tawten fii yo en sorto e ɗee lette ɗoo. Si en tawii ko mo Dalaba wa kadhalika, kono si mun kala ɓabanii hoore mum, mawnini hoore mum, e yii ɗon yimɓe minisirɓe, hannde jeyaaɓe e tukkaaɓe e laamu ngun, yimɓe hooloraaɓe koohooɓe Fuuta Jaloo e mawɓe Fuuta Jaloo fow no mooɓii Dalaba. Alhamdulillahi, ko ko moƴƴi ɓe jokki. Parce que ko fii honɗum? Ko fii dartingol fayɓe Qur'aan. Ɓe fow ɓe mooɓondiri ɗon, ɓe holli wonɓe ka laamu o, ɓe alaa ka laamu o, foppu ko yo jogondir wona junngo wooto fii nokku maɓɓe on. Jooni non, si tawii hara woni en anndii ɓee ɗoo, si wonɓe ka laamu, wonɓe bonnande Fuuta Jaloo, si ɓe aykinaama tun, welataa ɓe mooɓondirɓe ɗon hay gooto. En anndii ɓe nanngondiri ka gunndoo, ɓe jogondiri. Jooni non, si ɗum ɗoo waɗii Maamu, imaamuɓe yiidaama e laamu ngun, e koohooɓe Fuuta, halfinaaɓe Fuuta fow, ɓen fow yiidaama, heɓe waɗi mojobere wootere. Ɗum ɗon, si tawii goɗɗo aroyii kiritikoyi, mi anndaa si faamike. Goɗɗo goo immike ɗon defandi, haray Maamun alaa goonga. Dalaba kadi si gerdii non ɓe alaa goonga. Pita men wa kadhalika. Ko honɗum waɗi jibinande Pita nden ɓe jaɓaali jokkude cadre ɓe Pita ɓen? Parce que ɓe ndaari ɓe tawi cadre ɓe Pita ɓen, center wonaa intérêt Fuuta Jaloo o woni iwde. So ndaari hannde Ba Ousmane, Ba Wuuri, Muttar Jallo, jibinande Fuuta citoyen ɓe ɓen, ɓe Pita ɓen, ɓe jaɓaali ɓe jokkude. Hiɓe préféri Alajji Sellu Dalen Jallo. Fii honɗum? Fii yo Fuuta feppu ta ɓe wonu sabu. Mais est-ce que enen en yi'ay ɗum? Jooni non ɗoo, a yi'ay ɗoo Ceerno Yaya si waɗii ella ɗoo, goɗɗo sustaa yaltude o wowla. O wowlay tun, jibinande nokku on immoo defanda mo. Inna ko nii e nii ko tubri. Hara ley mo bonnude non. Haray mo tawtude laamu ngun. A yi'ay ɗoo wano El Hadj Badru Labe ni. Woɓɓe inna ɓe ɗoo, ko ɓe sarankulleɓe, ko ɓe waɗirni e nii, ko to ɓuri ga, waɗirni e nii. Woɓɓe no gasa ko ɗum immortoo hawira ɓe. Mais a yi'ay ɗoo jibinande Labe tigi no immoo attaque El Hadj Badru Labe en travers de honɗum, parce que ɓe suti ko ɓe woni waɗde kon alaa nafude Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Mais a yi'ay ɗoo hannde Alajji Alsayni Dalaba. Quel qu'en soit, hay si ɓe waɗi ella, a yi'ataa jibinande Dalaba no immoo yewta ɓe goonga. No favorisa ɓe ɗon ɓay tun ko mo, min ko mo mi Dalaba, kamɓe kadi ko ɓe Dalaba, woni karamokoojo, woni mo wonaa karamokoojo, favorisa ɗon en tant que nanaama ko ɗoo ɓe iwri. Si en gerdii nii, est-ce que en marsinay? Ɓe sage ɓe Maamun ɗoo, immiiɓe ɗoo jaɓi voiture laamu ngun tan ka 2025 ɗoo ka o cérémonie organisaaɗo mam. Ko menen atti immaade attaque ɓen mawɓe. Ɓe woni ñaamooɓe ngeenaari, du'ano Mamadi Doumbouya, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen no ka nder kasooji no wara on to Aliou Ba. Mawɓe imaamuɓe ɗoo, ɓe Labe ɗoo, ɓe raatu. Vraiment, ɗi haalaji ɗo, na haale mo man ɗi duwa wowlede. Andi leer nde conflit, ta aru ɓeyda conflit. C'est pas bon. Moƴƴana en woni. Leer de conflit, ta aru ɓeydana yimɓe ɓen ɗon conflit. Andi si tawi ɓuɓɓuru ndun ɓuuti ha hewti ka ndu tufe, an tigi a immike a cikkiɗo laɓi nanete ko an créé masibo on. Accu ndu yaltana hoore mayru. Hande Alaji Sellu ko mo jibinande Labe. En fop meɗen hiɗen ayni. Alaji Sellu, si tawi on ɗon o waylitama Labe, o dampama, janamɓe jokkama. Ñande goo goɗɗo goo iwri mo, mamo Dalaba, mamo Pita, mamo Telimele, mamo Gawal. En wiyay ɓe jokkay mo, ka ɓe bambay mo, ka ɓe wallitoto mo. Hiɗen andi histoire ji buy feƴƴuɗi, ila Sayfullahi Diallo en, Bari Trois en, Bari Diawadu en, Diallo Teli en, ko no ɓe cadre ɓe Fouta Diallo gerduno, ko no système o woniri. Ira Sirajo Diallo heɓi Ba Mamadou, ɗen andi ɗum kadi ko honno tourniri. Goɗɗo, si a jogaaki mo ma on, tambitiɗa mo, wonɗa ka premier ligne, hara accali, attaque déstabilisugol, ko waɗoy wo jama on wolay. Sa yi ɓe imamu ɓe ɗo no wowlude, na fi innugol, ko goɗɗum ɓe woni wowlirde, kono min mi wowlata ɗum fewndo ɗo. Ko actualité fewndi ɗon ɓe woni tufirde ɗum ɓe wowla. Sabu honɗum cadre ɓe, ɓuranoɓe hoolede, yiɗaɓe. Vraiment, tawi ko ɓe memminta kadi ko feƴƴuno ɓaawo ɗo, artirana en ɗum joni. Atto hippude kunnawal neɗɗo mum on mo iwdi nokku ngotu on. Wona premier élément fayda, ka jama on sikkama yaltita ɗon. Si ɓe wowli ko ɗimmoneji ɓe woni wowlirde. Sa yi kadi ɓe imamuɓe certains Labe ɗo ɓe mike ɓe suspandi ɓe mawɓe. Ɓe mawɓe koko ɓe woni kon attaque de piiji ɗin, wowla piiji gono nder ɗon ko yowndiri e Tijjaniya e piiji, ndaare vidéo ji wonɗi circulde ɗin. Wona ko ɓe waɗi kon ɗo tun, tuusi ɓe yagoy kono, tawi gonga ɓe yako ko ɓuuti, ha hewti ka tufo, ɓe ɗo ɓuɓɓi, ɓiɗɗini ɗum hande kadi ɓe naati ere ɗon. Sa andi hiɗa bannanede, hiɗa sakkede ko on ɗa wadde kon ala welde certaines personnes, hiɓe bannanma, hiɓe waɗi pircol. Takko ha hara a tumbali, ko ɗum woni hakkille. En yeetike yimɓe ɓen, en fillitike tuule moman. Fuuta Jallo ko honno bonnira, ko honno accusira, tawi naatoyi ɗin piège ji. Mo bonni noon ka iwri wo, si ko Telimile, si ko Gaawal, ta en hulu mo, ta en ndaaru fii ɗo Elhadj Kabiru ko ɓe Telimile, si ɓe bonnay ronke ɓe wi'ude o e Elhadj Kabiru ɗo on bonnay woni. Ɓe jibinande Telimile nde ronka attaade wowlude ɗum. Parce que ko moko baaɓe men hannde kamɓe kadi, vraiment wonɓe ka toile. Hannde yimɓe men ɓe jogiɗen ɓe marɓe daande dow fof, jenteteeɓe, dariiɓe fii Fuuta, no woniri wo, on tigi no fal jey mo hawrondira. Si tawi on tigi waɗi ella, yo yimɓe nokku on atto yeetaade mo waɗi ella, ta ɓe habbo ko nokku ngo wolta ɓe immo ɓe defanda mo fii ko mo ka maɓɓe. Ma dama ko ni wonɗe yarde marsinta. Ayi hono ko feƴƴi kon Dalaba ka juulirde ɗon. Ko mawɓe bu immi wowli ɗon. E laamuji ko immi wowli, e nonde ɗum a sécurité. No moƴƴi. Kono ta ɓe waɗ ɗum ka réseaux sociaux. Parce que si mun kala encadri non ka mun, kala jokki ardiɓe mun ɓen ɗon e nokku on, haray en divisike, en sertay. Ko wonɓe bonnande Fuuta ɓen fof jogitoɗen ɓe nokku ngootu, tawtuɓe laamu fof, tan jaɓu moɓondirde e maɓɓe, yaltitida e maɓɓe si ɓe bonnande. Ko ɓe arta ɓe waɗa naafiqiyagal ley ɓe sera, ɓe haɓɓo yimɓe maɓɓe e nokku maɓɓe on, jogitotoɓe, ɓe heɓa valeur ɗon, hiɓe taweede e sonjugol woɓɓe, sonjugol hay ɓe wonɓe ɗon, jalanen ɓe hoore ɗon. Ɗum wona succès no, wona nafa. Ma dama yiɗe e ɗi système ji Fuuta ka men, en feppata ha yawmal qiyama. Mamun no wawi ñembinde ɗum, Pita ñembina, Telimile ñembina, Gawal ñembina, Labe ñembina. Sa yi hande ka ɓe mooɓi o hiɗen immade attaque en bonnoɓe ɓen, ɓe heɓata doole. Mais si en protégé ɓe, ɓe laya, ɓe heɓa doole, ɓe jogondira e hoore men. Tawa susta wolde. Boneji waɗuɗi ɗin. Hande Alhaji Alseny no duwa wonde référence. Na ko woni o ɓe wowlta, na ka woni o ɓe yi'ete, ɓe jaɓata yaltude ka woni o. Ko ɗum wiyete moko ba nokkure tigi tigi. Si tawi kadi ɓe bonni, ɓe faalama bonnande Fuuta, ko ɓe Dalaba ɓen duwa immade atto wowla ɗum ɗo yeɗɗa. Men wakkilorani wota on hersin men. Ko pellet ɓe moɓondira ɓe ha ɓe yiida e maɓɓe. Ko on ɗo wadde kon ɗo yeɗɗa, men weltanaki on, on daranaki Fuuta. On waɗali ko duwa kon, on tawti ay ɓen e hoore amen. Kono so tawi woni ko portesugol, kala no wi'i ko mum kon ɓuri hittude, no yiɗi ka mum ɓuri ka woni wo, honto sortotoɗen? Si Labe yiɗi Labe ɓuri Fuuta fof, Pita yiɗi Pita ɓuri Fuuta fof, Dalaba yiɗi Dalaba ɓuri Fuuta fof, Mamu yiɗi Mamu ɓuri Fuuta fof, Telimile wa kadhalika yiɗi ɓuri Fuuta fof, Dingirawil wa kadhalika. Kala gerdi non e ka mum ko nde tuma feppeten. E wata feppude musidɓe, en wawata jogondirde. Ɓeɗo imamuɓe hiɗen andi si goɗɗo bonni, sina hara hiɗa monanimo, o yewti yewtere, wona debbo ɓe ɓe nangida e mum, wona hoore ɓe wari. Ko safe ko yewtere tu yewtugol ko yimɓe yewtata. Si tawi ɗum ɗo ari direct, ɗum waɗi polémique wil molanangi, no woodi waɓɓe wonɓe wadde nambaraji dangereji e hoore ngol leñol, e mawɓe Fuuta Jalo wonɓe jaɓude ngeenaariji ñaama, Jamaa on no accirani ɓe. Ɓen tigi ko duwaa ɓe délogeede e galleeji maɓɓe ɗin. Hara no ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen ko ɓiɓɓe ɓee sukaaɓe. Ɓe jaɓataano ɓe jaɓa ɗee jawle hiɓe wareede. Yahee on plaque wal ngal Bambeto. Ɓe ɓe ñaama ɗee jawle, ɓe wowla ko ɓe faalaa, ɓe huuwa ko ɓe faalaa, tawa ɓe accana. Hay huunde en gayna. Hay hakkunde men e waataare gilde problème ji men ɗin. Ko si siga ɗum ɗo yani, mawɓe ɓen immo non holla no mari doole. E hoore musiɗɗo maɓɓe on. E hoore musiɗɗo maɓɓe duwano ɗabbude ɗum ɗo. Kono ɓaa hiɓe moni. Ɓee ɗo no immaade ɓe yii ɓee ɗo ko faalaaɓe yewtugol ellaaji ɗi wowla ko wona waɗeede kon. E piiji ɗin. No gasa si ɓe wiino Labe ko problème ji Maamun janngo ko ɓe wowlta. Maa Dalaba. Ay ɓen ko honɗum jammi Fuuta Jaloo? Ɓe inna Koyin ko komooɓe, parce que Koyin firtataano ko halda. Koyin si on haldi on fottu e 7 heures a tawa ɓe ɗon e 5 heures. Labe, Fuuta Jaloo fof ko ɗon jottono halda ko honɗum ɓe duwa huuwude. Ɓe ɗuuɗaano firtude kadi ko ɓe fottayno kon ɗon ɓe halda. Ɓen ɓe wiira ɗon janfadde. Koyin ɓaa firtata ko halda ɓe wi'a ko ɓe komo. Pita ɓay kan Fuuta Jaloo on ko ɗon wonno, kala yahoowo waɗoya hare. Kan on ko Pita wonno, ɓe inni ɓen ɗon ko gerente, sabu ɗum ɓe jammi en. Dalaba ɓaa karamokooɓe ɓen ko ɗon wonno, Fugumba, karamokooɓe moolanaaɓe, kala neɗɗo udditaynooɗo duɗal e nder Fuuta Jaloo, ko maa o yaha ɗon ɓe ndartana mo, ɓe ndaara si mo ɓenndi e fannuuji ɗin, ɓe jammi ɓen ɗon ko mawnintiniiɓe. Dalaba huuwondirtaako ko yimɓe ƴettuɓe hoore mum dow. Ko hoore maɓɓe tun ɓe yiɗani, ɓe faalaaka goɗɗo, ɓe jammi ɓe ɗum, ɗum ɗon tabiti. Maamu ɓayi laamu ngun ko ɗo wonno, ko tugalal laamu ngun ko ɗo wonno Timbo. Ɓe wi ɓen ɗon ko wujjooɓe, ça fait ko kafa, ko ñaamooɓe halora ko leydi ndin fof kafi kon. Fii senndindirgol ɗen e ɓee ɓe hottu Gine, fulɓe wonɓe ton niini, ma Baskottu, Telimile e ɗuma, ɓe inna ɓen ko ngikku sooso mari. Ɓe maraa konngol. Hottu Gine dow to, ɓe inna ɓe boniri wa maninkaaɓe ɓen. Ça fait on yaadataa haa ɓe ronka ma turude. Ko yewton kon hannde, wonaa ɗum huuwoton janngo. Hannde kadi ko honto moƴƴuɓe men ɓen? En mawɓe men ɓen tutii ko moƴƴi, gollitiren en arii, ay ɓe waylanii en ɗum, en yahii hoore ɗum. En fof ko ɗon ɗen fawaade. Taw akiisu ɓe imaamuɓe. Ko ɓe wowli kon ko wonaa wowleede. Ko woni ɓe généralisaali, ɓe duwanoo arde ɓe wowla ko wowlaa kon fof, on sumanna gooto yi'ataano hoore mum nder ton. Kono an tigi si a woni a wowlitotooɗo ko waɗaɗaa kon, surtout si a anndaa histoire on, ɓee no woodi ko moni, piiji buy, ɓe sutii piiji buy. Ko woni arde kon e hoore men, en jaɓaali feppude. Alhaji Sellu hannde ko duwanooɗo tambeede o wallite, hara nambara on huɓɓiranaali en Labe. En vérité ko on ɗe yi'ude kon. Merci beaucoup.